Bismillah. Leydi Afrique. Leydi am Afrique. Lamɓe Afrique woni pine weeti Afrique. Woto laamu jarande warde ɓiɓɓe Afrique. Laamiɗo e laamaɗo fof ndendi pote Afrique. Gardiɗo leydi yo andu nafoore ɓiɓɓe Afrique. Laamɗo Afrique heɗo dande ɓiɗɗo Afrique. Ganda koye caɗele keewi e nder leydi Afrique. O Afrique mo jeytani wodani taw Afrique. Ko anɓe men tubakoɓe goni ha joni fewjanoɓe Afrique. Ala moɓe gañi sana pewnowo Afrique. Ɓe lammina moɓe jiiɗi ɓe mbaro jiɗɗo fewnude Afrique. Ɓe kuɓɓa jeygue leydi ɓe mbaɗa docceto ɓiɓɓe Afrique. Ɗum jiiɓa leydi ɓe ndendina ɓiɓɓe Afrique. Ɓe mbara lamɗo leydi ɓe cara ɓiɓɓe Afrique. Walla ɓe nawa ñawirde caggal leydi Afrique. Ndu ñawetake mum sana miskine walla ɓiɓɓe Afrique. Ɓe lammina bonnowo leydi ɓe nawa ngaalu Afrique. Lamɓe Afrique kalde e ɓiɓɓe Afrique. Perte guite jeeboji Afrique. Mayde kay yone waji lamɓe Afrique. No foti lamɓe waraɓe dunde Afrique. Wardaɓe ngam nafoore Afrique. Ɓe mbari Hammadi Sankara jinnoɗo potal Afrique. Ɓe mbari Mouhamadou Hadafi pewjannoɗo nafoore Afrique. Heddiɓe mi haalani waraɓe dunde Afrique. Ɓiɓɓe Afrique kawji jalti dunde Afrique. Ɓe duttotaka ha baɗa e leydi Afrique. Dinguir am pusi guri am jeeyi Afrique. Kala jooɗo heddo dunde Afrique. Jomam ya wallu ɓesgu Afrique. Lamɗo kaldowo ɓiɓɓe Afrique. Dentotoɗo peeje ande Afrique. Beele ma jaam artu saro e dunde Afrique. Sagataɓe duttoto gendi Afrique. Amin amin duwaw ɓiɗɗo Afrique. Mo goƴo mum woni to leydi Afrique. Laamtoro Sall Abdoul Tawsel gorko mo ndurma e demɓe sawtol hawlidde mo sawla Pulaar Gunas.